onko no danino ya ina wana tana akunde debwe jam galle modam neno ya neno akune village wa famano idi village wa ni di fama kono non ko woni sasa ko bodo be ngacata nena mokoloto yay boy mokoloto fama jallo jeri fama e village wa dewgal wana jawdi mburi yiɗi jawten jambolo hakkunde ma e village wa o haali yimɓe fof kaali min jinmi an ko kalana kam ko woni mako sabu dewgal wona fijirde dewgal wona cokor wona mi yehi yurnoyde jango mi arta galle babam sa felliti noon yaade aɗa hurtoyo ya taw aɗa yiɗi mi yiɗa force de biyam mi yiɗa rokkudemo kadi mo ganduɗa a yiɗanimo so taw aɗa yiɗi villageois haalnam ko leeri gila en suwa yaade hay nokku par ce que kala nen mbaɗmi dewgal ngal sa yalti galle o a artata e galle o fam kala nde jaltuɗa galle o ko añere ma namdumi to donc non ma fille je veux vraiment mboɗo andi ka kersuɗo mi mboɗo andi ka kewɗo gacce kono ɗo min tolni ɗo gacce ngala ɗo gueɗal haalnam ko leeri ko woni ma mi faama haɗa kam jettude décision goto sabu somi jetti décision mi artata hen caggal est ce que faami no mbirumami min nani haala ma gonga villageois kam mbeɗa yiɗi mo haɗan wawi ha début o noon mi cikkannomi sah wona yidde par ce que mi usti appel aji ɗi min natti yondirde mais mi ƴeewi hami ƴeewti ɓe andi ko yidde gongira e gonga so tawi tan gonga tan kalantuma mbeɗa yiɗi mo haɗan wawi ha te kadi an a nehi kam negol gandantanɗa wona fenade wona caahan gonga han kalantuma sonno ko sagam dokka kambo o wona joom galle mbeɗa yiɗi ɗum ina sirema ina sirema ba akune village wa famano idi village wa ni di fama kono non ko woni sasa ko bodo be ngacata nena mokoloto yay boy mokoloto njay ay min de kam gedol gotel jaafnimi mbete ma waw muñande cuhlel ngel ha mbawa fandinde baba mi nani haala ma Seydi Gaye min noon no arani min mbiɗa jogui kulol est ce que min mbe wawi mami fandi mbe wawi fandinde oɗo suku debbo alay yiddame makko nde kadi mi yiɗa tan hay hunde mbubu juuro makko sakko noon ko heddi neɗɗo reggodiri e makko
ala haalno joddade makko ɗum kam addi caɗele somi yii tan neɗɗo ne rewi caggal makko tan walla al azim mayri noon ko neɗɗo ƴettuɗo laɓi tan ene ƴukka tan warata oppata ene juɓɓa tan e ɗum ɗin Allah ne seedi ko ɗum wayata yam kadi min oɗo ɓiɗɗo no jiɗirmomi ni ala ko jarnani kam e aduna o billahi wallahi ndeysan ko yidde kalta no feewi min nani gueɗel gotel jinmi wasiyadema hen aɗa andi kanko kala kaɗa waɗa kadi yew babiraɗo guittana babiraɗo gueɗal wallahi ina sirema no siiri kay ba yani ya hersamde est ce que ina sirema no foti laabi namde mami ɗum laabi tati no sirema wana nayo belo no siire yam ba no yiɗimo aɗa andi ko gowɗa galle bamma ko wona ɗum tawoyta gila ne gonda tiggu ha joni a meeɗa dañde caɗele goto kala ko meeɗa sohlude mi dari hen village noon dole ngala ko jambaro noon kono wala doole sa yetti toon ma yid hunde taw a dañani est ce que ma waw muñande par ce que neɗɗo sa yiɗanimo a wawa muñandemo neɗɗo sa yiɗanimo a wawa wondude e muɗum ma sohlu hunde taw wawa est ce que ma waw muñandemo ko ganduɗa ko village ala ɗum wallahi baba yo ɓerde ma deeɗi muñde kam mami waɗ ɗum par ce que ko min yiɗi village o ga kanko omo yiɗi mais min ne mbeɗa yiɗimo so tawi kadi ko moƴƴi mami muñ so tawi kadi ko moƴƴani inchallah mami muñ par ce que ko min yiɗi moƴƴi yimɓe fof ngari haali hewɓe ngari ɗo kam wi kam bingel ma e village wa jaɗani hewɓe kadi ngari ɗo henna wi kam sa rokki bingel ma village wa so yeehi toon mowo o ñamata o yarata mais Allah jogi neɗɗo wona neɗɗo jogi neɗɗo village wa janggono no wawi jogademi min ko woni ɗo ko Allah resni men tan ɗiɗon haaluji sa yeehi kalanmami ɗum aɗa andi holko tagi kalanmami ɗum pour somi jetti décision an saɗa yaha nawara ɗum ɗon ganda hewɓe ngari ɗo hen ete somi jetti dewgal ngal mbaɗmi ɗum ko sababu nde kawma Moussa Diallo e sababu nde bamma Yaya Touré parce que ɓe gartiri hakkillam mami wat dewgal ngal kala ne jaltuda galle o artata ɗo so nden yonti nan kala ko mankuɗa arta hen somi wawi mi waɗanma somi wawa duttuɗa muña e nder suuɗuma anani no mirumami ni sa umima ɗo komi jettowo décision de ou bien aɗa yiɗi mi rokkuma encore ñalawma miijoɗa saabu miije ko miijo miccade ko miijo aussi bawa dal jarani rokkam village wa tan mbiɗa yiɗi mo aɗa yiɗi mbiɗa yiɗi ke ha suko mawni ok fawnam attay kala probléme bawɗo kewde miijo babiraɗo ko waɗi ko dokkamo woni o min kam ɗum tan ñaagimami eyyi baba wallahi min mi ala hen on caɗele ɗen caɗele mi ngala hen mi ala on ɗen caɗele min kay ko yiddam nde makko nde tan min ko ɗum tan ne waɗi kam kulol seeɗa tan est ce que momi wawa fandindemo par ce que sa yiiɗi neɗɗo a hirata ɗum eyyi mo jiiɗa reggodire neɗɗo se mettini sako noon sa tawi neɗɗo jodde mum mbeɗa andi ba makko waɗi ko wona yimɓe fof mbaɗata ɗum
ko waɗi ko ɗum ko heɓani e leñol men ngol joni alani eyyi ɗum noon ko mbeɗa mami watti hen hakkille kadi bammakko kadi ko neɗɗo julɗo machallah ɗon bammakko dagni ko dagui ko harmin ko dagaki ko par ce que so o rewani leñol ngol o rewi ko diino ko noon ko sunna rasulullah sallallahu alaihi wasallam bammakko neɗɗo julɗo wallahi hono makko hono makko weɓani e aduna o joni eyo caggal anna faami ɗum wallahi a andi ɗum kadi ndena ɗum saabu min nde gummimi to bammakko omo dagni hakkunde mon omo jaɓi hakkunde mon kadi omo selliri omo fellitani hakkunde mon joni noon o wi hankadi ko yon kuccan caggal ko yidde ko dewgal wona cakan yon kuccanno dewgal ngal humira ɓaawo janggo dewgal ngal ƴeewa humede inchallah mami totti ɗum fof andi an ka musidɗa inchallah mami totti ɗum alhaaliji fof ko joguiɗa fof gadda ƴeewen tan no ɗum yawti inchallah rabbi wallahi min kay somi dañini ko ɗo darɗen ɗo ni ɓenna wallahi somi dañi o jofta Allah ko moƴƴi Allah ne seedi ko moƴƴi machallah mi weltimima noon no feewi billahi illazi hono ma weeɓani noon Allah ne seedi ka guiɗo Seydi Gaye village imi yewtide babam min jewtidi ko heewi o wi noon o ƴetti décision pour wadde dewgal men min e ma te andi babam kam so hasi ha ƴetti décision mom wutti kankam ala ruttade ɗum ɗo caggal o wi noon mo wad dewgal ngal te aɗa andi village wuro ngo yimɓe fof kaali ala fof mo orani galle amen pour hande babam dewgal ngal wawa wonde par ce que min e ma wona gotum ɓe jiiɗi wide ken gona fasiraɓe eyo ɓe kaali ɗum kono babam ɗum fof ƴetti weddima ladde par ce que omo andi min mbeɗa yinma kadi mi haalnimo kadi mbeɗa yinma min kadi mi ƴeewani eɓene mbiya babam ko joom kaalis kadi min machallah mbeɗa wawi dañde gorko ɓurɗomo yodde ɓurɗomo hewde kaalis ga an kam situation ma yarani noon kono ɗum fof babam ƴeewani ɗum village mbeɗa ñaagoma noon somi ari galle ma hoto won dugo hoto won haare par ce que ɗum so waɗi tan addantu men probléme par ce que yimɓe fof kaali fotani wonde mbeɗa ñaaguima kadi somi ari yen muñodir par ce que kadi babam kam haali somi hasi hammi yalti galle o ko artirtami toon ko weeɓata mbeɗa ñaaguima noon fof yo wontane laawol wasa wonde duko wasa wonde haare par ce que ko min ari ha to baba mbimi min mbeɗa yiɗi ɗum noon mbeɗa ñaaguima ɗum eyyi farmata ko ñaaguiɗa kam ko kadi mami hokke ɗum min noon mi ƴeewani ko yimɓeɓe fof ko yimɓeɓe kaalata ko min ƴewmi ko yiddam ko ɓerdam haalata ko gillam kadi ƴewmi ko gillam ndewmi kadi ay ko yimɓeɓe kaalata ko a waɗat noppi mbarodi quoi eyyi mbaɗa joma fou par ce que ko mbiyata ɓuural ko goo ko adi fof ka julɗo ka ɓi julɗo taniraɓam jeeɗiɗo ko julɓe min kadi komi julɗo komi ɓi julɗo kañum noon ɓaade ka julɗo komi julɗo en jiɗodiri ɓuural ngal ɗon ko yimɓe ɓuural mbiyata ɓuural ko Allah tan andi e ɓuural to Allah to woni ɓuural e aduna jow daññal ngal basal ngal ala fof ɗo basal fi appartement mum fixi ɗon wi ko ɗon embosare oɗo galle ha maayo ko wasoɓe ala ka dañal kadi ɗo arata galle wiye ko ɗo kañum ko ɗo mayata c'est ko changement ala fof no wayata galle no wonta basɗo kadi no wonta gallo ko watti joolo dabɓo ko ɗum wattata dabɓo joolo ko ala fof no wayata wadde noon aduna o ala ɗo fixi quoi ko ɗum noon kono noon wuure so noon a hoto heppu neɗɗo heppata a mi heppi wuure so de yani heppude jaam fof maar an neɗɗo ko wayni tan ene ɓendanma hoore mum Allah seedi yo bonema nawam Chine mi wonta anticorps mo koloto yay boy mo koloto fama jallo jeeri fama e village wa dewgal wona jawdi